jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe yawo pindi tv en garte katande jomi Allah subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi. Alarba sappo e ɗiɗi lewru novembre hitandu junnaje ɗiɗi nogas e joyi ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande L'As quotidien kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti koye ngal ɗon pellital ngal ƴetti hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye soko ƴettude Mimi Touré waɗa ɗum e dow gartigu on ɗon coalition biyeteɗo coalition Diomaye président kam musidɓe men jandiyankoɓe ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko crise au sommet ko ɗum woni ko ɓe guinniri ɗum ɓe garti noon e natal Mimi Touré mo ganduɗa kay nena sumba ina sadio ko wona ɗum ko kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e khalife général Oumarienne Serigne mo ganduɗa kañum woni ceerno Bachir Tall ƴettuɗo nelduɗo délégation muɗum toon to pavillon spécial ngam yaade yidoyde e Farba Ngom ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde L'As quotidien jayde Vox Populi kañum ruttani koko yuti eden ɗon caɗele kan ɗon haala ko ganduɗa kay nden ɗon tekkere luwore hakkude nden ɗon lande Pastef kam e coalition Diomaye président hono no ɓe mbadiri ɓe mbitande ko guerre politique au sommet du pouvoir ko noon ɓe mbi kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe mbi ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye toɗɗima omo ganduɗa kañum woni Mimi Touré nde ɗowata golle ɗum koko yuwiti on ɗon coalition Diomaye président kono ɗum ko kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e Pastef ɓe mbitande ko Pastef kay oɗo saaha joni nena waɗa recadré omo ganduɗa kañum woni Diomaye ɗum koko yuwiti e guettugol omo ganduɗa kañum woni Aïda Mbodj e dow gardingo on ɗon coalition mo ganduɗa kay kañum woni coalition Diomaye président ɗum woni ko jande nde waɗi kamɓe no musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e ɓe ganduɗa kañumen goni nelaɓe ɓe ceerno Bachir Tall khalife général Oumarienne mo ganduɗa kay yehino yidoyde e omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom maire de la commune des Agnam mo ganduɗa kay nana e suudu dumbirdu ɗum e jande nde arti hen jayde Walf quotidien wi ko Mimi ko kam kay lomti Aïda Mbodj e dow gartigu on ɗon coalition mo ganduɗa kay kam woni coalition Diomaye président ko ɗum ji sababu noon kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti hen ɓe dokki konngol omo ganduɗa kañum woni docteur Moussa Diaw mo ganduɗa kay ko enseignant chercheur science politique o kanko noon warti o witande fo so renaki kay faya ko e poɗodiral poɗendure hakkude ɓeɗo ardiɓe ɗiɗo ɗum ina tawe e jayde nde kono ɗum ko kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe dokki konngol goto e hujjikinantoɓe Ousmane Sonko mo ganduɗa kañum woni Juan Branco kam nene konngol muɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kam woni e jayde Walf quotidien kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e on ɗon koninke mo ganduɗa kay koko nangano koltino wonde kay on ɗon koninke caggal nde o yiyano ko e dumunde juɗɗo oɗo saaha kay ene wayno o waɗama libéré ni o hoppitama ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kam woni jayde e wiyetede jayde Walf quotidien jayde Sud quotidien kañum ruttani ko yuti alhaali mo ganduɗa kañum woni coalition Diomaye président ɓe mbitande ko Mimi Touré kañum kay toɗɗa ngam o ɗowa ko yuti on ɗon fannu on ɗon coalition mo ganduɗa kay kañum woni coalition Diomaye président ɗum ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye sifi ɗum hono no wiiri jayde ganduɗa kay kam woni jayde Sud quotidien e jayde groupe Futurs Médias nde e jayde L'Observateur arti noon e ko ñumate less e ɗin ɗon risque uji ɗi ganduɗa kay e nani hen ɗum kala kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti hen ɓe mbi caggal on ɗon communiqué mo ganduɗa kay ɓayini ɗum lande Pastef mo ganduɗa kañum woni ƴetti pellital ngam lundade ko yuwiti e ko ganduɗa kañum woni ɓe ƴetti pellital koko yuwiti e ngal ɗon pellital ngal ganduɗa kay hoorejo leydi ndi ƴetti ɗum woni Bassirou Diomaye Faye ngam ittude omo ganduɗa kañum woni Aïda Mbodj e dow gardingo on ɗon coalition mo ganduɗa kay kom woni coalition Diomaye président jayde quotidien Le Quotidien ko hen arti ɓe mbi ko la coalition Diomaye président ene woni tan
nde ko rupture politique ɓe garti noon ɓe mbi ko Aïda Mbodj ko kañum kay woni ko itta omo ganduɗa kañum woni Mimi Touré lomtina ɗon ene wayno noon ɓe ganduɗa kañumen woni Pastef naɓe kañumen ene wayno on jadani hen ni ɓe mbi ko Diomaye ala sembe ittude omo ganduɗa kañum woni Aïda Mbodj e dow gardingo on ɗon coalition hono no ɓe mbiri kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti ni haɓe mbi ko Pastef kañum kay waɗi ben fayi koye e wadde mettre en place woni tan darnude coalition kesso tawa kay ene ɗowa ɗen ɗon golle omo ganduɗa kañum woni Aïda Mbodj ko ɗum woni ko jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende e jayde quotidien le quotidien arti e jayde La Tribune wi ko immi Sonko humilié par Diomaye ko ɗum woni ko ɓe mbi ko aliyeji ɓe ganduɗa kay ko kañumen ngari e sakket ko kañumen kay oɗo saaha joni ngoni dow ɗum ina tawe e jayde nde ɓe kolli kamɓe musidɓe jeyniyaɓe noon ɓe mbaɗi namdal ɓe mbi beele Pastef ma heddo e nder coalition Diomaye président ɗum won noon ko namdal ngal ganduɗa kay kamɓe musidɓe jeyniyankoɓe jayde La Tribune mbaɗi jayde gendire nde Le Soleil kañum ko hen arti ɓe mbi ko coalition Diomaye président ɓe garti noon e den ɗon pellitte ɗe ganduɗa kay hoorejo leydi ndi ƴetti ɗum kono noon e weli mabɓe ɗen ɗon pellitte kay ne wayno ko pellitte garɗe sirdude ni ɗum ina tawe e jayde gendire nde e jayde Le Soleil e jayde Direct News kañum arti ko e alhaali omo ganduɗa komo woni docteur Abdourahmane Diouf witande ko hay contrat goto ala ko meeɗi signede taw ko jakko ngal o waɗi ɗum ɗon noon ko jabtade ɗin ɗon konngudi ɗi ganduɗa kay hoorejo lande Pastef Ousmane Sonko suutino ɗum fewno ɗum e on ɗon gorkajo mo ganduɗa kay kañum woni docteur Abdourahmane Diouf e on ɗon méga meeting walla terra meeting mo ganduɗa kay o yuɓɓinino ɗum ñande aset jawtuɗo kam musidɓe jeyniyankoɓe noon ɓe garti e ko yiwiti alhaali joni coalition Diomaye président ɓe mbiɗen nde ko Mimi Touré oɗo saaha kay ko kañum jogui labangal ngal ko kañum ɗowata holno o welira ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay komo woni jayde wiyetende e jayde Direct News e jayde L'Évidence ko hen arti ɓe mbi ko yummum Sonko kañum kay woni ko itta omo ganduɗa kañum woni Mimi mo Diomaye ko kañum waɗa accéléré ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay komo woni e jayde L'Évidence ɓe mbi noon ko crise populaire au sommet ko ɗum woni ko ɓe ginniri kan ɗon haala kamɓe musidɓe jeyniyankoɓe ɓe jayde L'Évidence jayde Point Actu ko hen arti ɓe mbi ko coalition Diomaye président omo ganduɗa kañum woni Diomaye ko kañum kay nawi omo ganduɗa kañum woni Sonko ha to lobudu mir o darde ɗum toon ɗum ina tawe e jayde ɓe mbi ko président omo ganduɗa kañum woni Diomaye ko kañum kay ƴetti omo ganduɗa kam woni Aïda Mbodj itti ɗum lomtini ɗon omo ganduɗa kañum woni Aminata Touré woni Mimi Touré ɗum ina tawe e jayde ɓe mbi ko Sonko réplique dans la sortie par autre communiqué qui désavoue Diomaye ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay komo woni jayde wiyetende e jayde Point Actu jayde coftal ɓallinde e jayde ganduɗa kam woni jayde Rewmi Sport kañum arti koye ngal ɗon pottital ko yewti e sukaɓe leydi Sénégal ɗum ko yewti on ɗon tournoi U17 gonɗo e wadde oɗo saaha ɓe mbi ko Sénégal e 16e de finale uji ɗi jogori huccondirde ko e leydi Uganda ɗum ina tawe e jayde nde ko waɗa ɗum ko kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti Edouard Mendy denowo jawli kippungel mo leydi Sénégal ɓe mbi Edouard Mendy ko kañum ardi e on ɗon classement des clean chip ton to dowlaji Arabie Saoudite woni Saudi League Pro jayde Point Actu Sport kañum arti ko e on ɗon kippungel mo leydi Sénégal ɗen ɗon golle payodinɗe ganduɗa kay ardiɓe ɓe ina golla ɗum ngam wadde sédir woni tan ngam mbiyen yewtidde ɓe ganduɗa kañum woni noddirteɓe les binationaux ha ngam wawde famminde ɗumen ko yewti e nden ɗon eɓɓode Sénégal jogui addu ɗumen équipe ngendijo mo leydi Sénégal ko ɗum jeeyi sababu mbaɗɗon natal Assane Diawo e Mamadou Sarr wondude e Ibrahima Mbaye kono no wiiri kamɓe musidɓe jeyniyankoɓe ɓe gartini kadi mo ganduɗa kañum woni Nicolas Jackson gonka muɗum ton to Bayern Munich jayde Record quotidien arti e ngal ɗon pottital ngal ganduɗa kay ko kam woni pottital hakkude leydi Sénégal kam e leydi Brésil ɓe mbi ko caggal sabali
kam e mo ganda kanyum woni Crépin Diatta be mbadi non ko namdal be mbi ko hol poddo hedde e mo ganda kanyum woni Vinicius Junior ko yuti ngal potal ganda kay jogori wadde hakkunde e leydi Sénégal kam e leydi Brésil dum ina tawe e jayde ganda kay ko woni jayde wetende jayde record quotidien bandirabe musibbe teddube hetibe hidibe daraba yaw Pindi TV ko dum woni ko min kemno robino dale ko sifa e kele kala yoga e jaydeji leydi Sénégal adi meden robino jaydeji wonat ko jango so gën haji do en den min bi on jokke doftade kam e rewindade programme uji di Pindi TV Allah jarama jaram